Eyi, duɗal hetto ganndo paama, on calminaama. Caggal mbiɗen fergo Annabi Ibrahima fayde Misira. Annabi Ibrahima resi debbo na wiye Saratu. Won wiiɓe o debbo ko ɓii bappaño makko. O felliti ferde, o yalta diwan o fofof. O yaadi e joom suudu makko e Luuɗu, ɓi mawniko. Ko ɓe tan njaabino noddaango makko. Sabu fergo ngo noon ko fittaandu makko fiidi, o haaɓi ngam ko noddi yimɓe ɓe njaɓaani nootaade mo. Ko ni woni o yalti, o fayi Saam, o nokku wiyeteno nden ko Kan'aan. O woni e o nokku ko juuti, hawri e heege, hawri heege e sooño waɗi. Yimɓe keyɗi, jawdi alaa ko ñaami, o yawti, o tiindi ngenndi Misira. Ko e ndi ngenndi o dañi walla o dañdi caɗeele e laamɗo mum, kono kadi ko e ɗeen caɗeele o dañoyi jam. Ngati ɗum ina jeyanoo e aadaaji on laamɗo, kala debbo jooɗɗo, beeyɗo e diiwaan he, ko ma o yaha e mum aawasaagal. Ina resaa walla resaaka, o wondaaka. Ko ma o lelodoo e mum tan nde jam dañe. Kono koɗo Annabi Ibrahima ɗo o accirta golle. Banndiraaɓe tedduɓe, hetto ganndo paama, nde Annabi Ibrahima naati ngenndi Misira, laamɗo o yamiri dadiiɓe mum yo ngaddoy debbo o e joom galle mum fofof. Nde ɓe naati e wuro ngo, Annabi Ibrahima fewjidi e joom suudu mum, o wii mo, "Aɗa yaha, so ɓe ngaraniima, so a yehi mbiyaa laamɗo o ko a banndam debbo, a wona joom suudu am, hoto ɓe mbardimi." Ni woni debbo fooɗa faara to suudu laamɗo. Nde yettina laamɗo o fooɗi junngo mum, fayri e debbo yidde lelodaade e mum, tan junngo jaaɗi, yoori wi koŋ. O wi debbo o, "Ñaagonomi joomi cellal, so mi selli, mi woppu ma." Debbo o ñaagi Allah, junngo arti ɗo wonno. Laamɗo yaggaani, murti kadi, wi na ɗimmita. Ɓanndu yoori kadi, o woori noon fodde laabi tati. Nde o fayi e debbo fofof, ɓanndu jaaɗa, wi'e koŋ. O anndi ɗum ɗo wonaa meere. So o accaani, ko maayde rewata heen. O noddi dadiiɓe makko, o wii ɓe, "Onon kay, on ngaddaani ɗo debbo. Ngadduɗon ɗo ko jinne seyɗaane." Ko ni woni laamɗo o moƴƴi e Annabi Ibrahima, o rokki mo jawdi, o waddi heen korɗo ina wiyee Haajara. Ko oon woni yumma mum Ismaila. Ma en ngaroy heen ko ɓuri yaajde so Geno jaɓi. E banndiraaɓe tedduɓe, ma njaafoɗon nde tawi appel ari. E nden wiyaama Annabi Ibrahima meeɗi fende penaale tati. Kono so en ƴeewi kanje penaale tati ɗe fofof, njowiti ko to bannge diine e ñaasde dewal Allah e danndude fitaandu mum. Fenaande moƴƴaani, kono ɗee ɗoo penaale tati fofof na ndagi. Jooni noon, holi ɗeen penaale hono ɗe cifori ko ni ɗe mbayi. Heen fenaande wootere ko to o wiino heeferɓe ɓe wonde o helaani sanamuuji mumen, ko sanam mawɗo o heli sanamuuji tokoosi ɗi. Ɗo ko haa o anndina ɓe wonde ɗi sanamuuji ɗi ɓe ndewata nafata koye mumen hay dara, saka nafa dewoowo ɗumen. Ko ɗo o dañi jalkitde ɓe e ko ɓe ndewata ko. Rewnde heen nde ko to o wiinooɓe o sellaani. O dañata yaadude e maɓɓe to juulirde, ñande juulde maɓɓe mawnde. O waɗiri ni tan kadi ko haa o daña feewnitaade e allaaji maɓɓe. O hela ɗi haa ɗi ɗigga, o daña no o fenniri ɓe. Tawa ko e daliilu laaɓɗo mbo alaa jeddi. Fulɓe mbii, so aɗa liɓa guloowo, liɓ ɗum e ndoondi. Fenaande sakkitiinde nde, ko ɗo o wiino laamɗo o wonde debbo o ko banndiiko debbo. Nde ɗo fenaande ne, ko dagiinde. Ngati o waɗiri noon ko haa o dannda fittaandu makko. Yanti heen kadi, o wiiri ko banndiiko debbo ko to bannge diine, ngati ɗum alaa dewoowo Allah e oon sahaa so wonaa kanko Annabi Ibraahiima e Saaratu. Ndeke noon, mo ndennduɗaa laawol diine ko bannde. Waɗde Saaratu ko banndiiko debbo to bannge diine, so ɗum ɓenni kadi, so o wii ko banndiiko debbo ina wona. Ngati ɗum Saaratu ko ɓii bappaaño makko. So ɗo ko fenaande ne, ko fenaande ɓaariinde e goonga. Banndiraaɓe tedduɓe, so en nduttiima to hakkunde debbo o e laamɗo o. Nde laamɗo o yiɗi yahde e makko awasaagal, Allah holli ɗum gaatule keewɗe. O huli haa ɓurti, ngati o watti so o leliima jamma, o yiya koyɗi kulɓiniiɗi. O yiya huunde na wiya mo, so a memi debbo o tan ko a maayoowo, ko heen wonki ma yiƴƴata. Ni woni kulol nanngi laamɗo haa reedu mum dilli. Kadi nder koyɗi ɗi o hollaama wonde debbo o joom galle mum ko annabi. So o yani e mum tan, so o yani e mum, moƴƴata e makko. Ni woni o noddi dadiiɓe makko. O nelani Annabi Ibrahima yo ar, omo jogii e mum haaju. Annabi Ibrahima ari, dari yeeso makko. O wii mi rokkiima kala ko njiɗɗaa e jawdi ndariindi. Mi waddaniima heen kadi ngel ɗo korgel hono Haajara. Yaadu heen kala ɗo njiɗɗaa e ngenndi am ndi. Aɗa waawi hoɗde heen, mi yamiriima. Kono ñaagonomi Allah cellal ɓanndu. O acci Annabi Ibrahima yawti, yaadi e galle mum, e korgel mum, yantude e jawdi keewndi. Ni woni Annabi Ibrahima rutti fayti ngenndi Falasɗin. Ina wondi e joom suudu mum Saaratu, yantude e korɗo mum. Jooni noon, banndiraaɓe tedduɓe, mataw ko nde ɗo jubbannde tan ngaddunoɗen, ko mi jaltoowo jooni jooni, so wonaa ɗum kam ma en njuutnoto. Ngati ɗo jooni paaɗen ko e ko ɓuri welde ko dewgal Annabi Ibrahima e Haajara. Ko ɗoon tan woni ɗo ndowaten haa e sahaaji goɗɗi, sahore welande Allah. Banndiraaɓe tedduɓe, ko deftere nguurndam Annabi Ibrahima, winndi ɗum ko Ba Alassane Kalidou mo Tagu Talla, mo Allah joƴƴini ɗo e leydi France. E sawtowol musidɗo mon, giɗo mon, almuudo mon, Diaw Hamidou. ɓurɗo anndireede Joom Nagge. So tawi won ko diwa, on ñaagama yaafuya.